e subbo e gunno ko funeɓe andi ene jeeya e ko sabobini nde ɗo deftere inde funeɓe de sababu mi mi waɗanno nden mbeɗa waɗa yewtere tan yewtere pinal radio noy debbo wonno e nder namde noon ha namdimi holno walla mbeɗa haala inde aadi nden mi windani deftere nde ha yimɓe gaare inde funeɓe namdimi ɗum ɓe mbiya hawa adama ɓe mbiya alsane aliou seyni ɓe mbiya ɗum ɗum joni noon miccimi e nder inde ɗeɓe kalata ɗe tawmi wiyeteɓe ɓe ɓe gona hay funeɓe bo hawa e adama ko neɗɗo e joom galle mum ene wiye hawa taga koye wirgo adama ɗum ko domaine goɗɗo kono kam ene laaɓi ɓe gona funeɓe alsane aliou seyni ko taniraɓe nelaɗo mo jaam e kisal goni mum ko ɓiɓɓe fatimata bintou rasulullah ɓen gona funeɓe ko rewiraɓe kono kolsaka yimɓe jogui e mabɓe mbaɗiɓe funeɓe ha batti maɗa innede funeɓe mumen alsane aliou seyni so tawi ko debbo e gorko ɓe mbiya hawa e adama walla so tawi ko rewɓe ɗiɗo kadi ɓe mbiya hawa e adama kadi hawa e adama tout le temps non ina wona kadi gorko e debbo ɓe hawa e adama kadi hawa e adama gorko e debbo walla hawa e adama rewɓe ɗiɗo tawi ko worɓe ɗiɗo alsane aliou seyni ko ɗe inde tan yimɓe jogui en kertini ɗum mana e ko wiyete funeɓe joni noon mbiɓe nder hakkillam fulɓe kam mataw hade inde ɗeɗo arde inde arabeɓe garde e poti jogade inde noɓe guinnirtuno kamɓe dawɗon noon ngoɗon wittu ha janɗen e deftere ceerno yero Dooro Gueye en haala hen haala funeɓe ko adi ɗum ni taw mi dañino mawɗo goto biɗomi noon kono hankkadi selle ɓernam tan yero Dooro Diallo so haali aɗa ndi heewani wadde tan wi subbo e gunndo e nder deftere he ni eɗen kaalani hay inɗe ɗe ni koɗe pirtata subbude e gundade gundade ko arde caggal hunde subbude ko adade arde walla sumbude ko adade arde joni bel ko toon ɗe ummi ene gasa koɗe pular kam dewiro mabɓe eɗen gandi ɗum kam ha joni yimɓe ne kutoro ɗum ko sadio o mo wona debbo o mo wona gorko subbo e gunndo ko inde funeɓe yoɓe gon worɓe ɗiɗo yoɓe gon debbo e gorko yoɓe gon rewɓe ɗiɗo subbo e gunndo ko noon fulɓe mbiyata